assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio wol sare joni kabaruji men coftal ɓalli ummorade lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gadorɗen kabaruji men ko kabaruji keroriɗi équipe national mo leydi Mauritanie gasi ha laaɓi subaka hande stage on équipe national mo leydi Mauritanie yuɓɓinɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott ko sitinde bandiraɓe hono stage o duumima balɗe nayyi ɗo e dinguel stade Cheikh Bodian joni alano mbatten so wona kettoɗen Idrissa Thiam tinɗot leydi Tunisie Idrissa Thiam e hol konngol ma faade leydi Mauritanie caggal nde mbaɗɗon ɗo 4 jours entraînement moon oɗon tindi to Coupe d'Afrique Inch'Allah, comme nous lui on a dit que le prophète est derrière nous. Donc on sera le max, Inch'Allah. Et on sait parfaitement qu'ils vont nous soutenir dès le début, Inch'Allah. Et Inch'Allah, sur les débuts, même barque faute d'amen, Inch'Allah. Merci. Ha joni ko fate kabaruji équipe nationale mo leydi Mauritanie kettoɗen jokkodiral Thiaro Thiouro wawi waddude haalirde radio wol subaka hande to dinguel stade Cheikh Bodian hettiyankoɓe haalirde radio wol sare en keeɓi fartange hande tawtorede dernière séance équipe nationale mo leydi Mauritanie ɗo e waktuji seeɗa maɓe gummo ɗo gam tinda to leydi Tunisie jokki toon stage mabɓe o eɗen jokkodiri e goto e supporteur uji mawɗi équipe nationale mo leydi Mauritanie min mbawa présenté ude ga biteɗo Thiaro Thiouro Thiaro Thiouro bisimilla ma haalirde radio wol sare bismillahi rahmani rahim wa sallllahu ala nabil karim caggal yettude Allah innoɗa ɗum e julde Mouhammad ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ko ardi foof min ñaagui bandiraɓe ɓiɓɓe Mauritanaɓe tam nder wonɓe ɗo e dunde baba adama wonɓe ɗo e Mauritanie wonɓe ɗo e caggal leydi min ñaagui Allah mawɗo o yo Allah waɗan min fartange Allah waɗan min sutura équipe amen national o hande ɓe poti dawde faade Tunisie ɓe jogui ɗon match d' entraînement ade men faade Côte d'Ivoire min ñaagui Allah ko yallah rokkuɓe ndam yoɓe tinno ɓe ganda gendi ɓuuri gowani jakkiri ɓuuri jakkanani ndemani ɓuuri jiggandi yimɓe so gone nokku muñodirtu yimɓe so gone nokku tinnodirtu yimɓe so gone nokku gandara wonko ndondi ko tiiɗi holko ndondi ko drapeau rondade drapeau weeɓani won tiɗɗo rondade drapeau dañani so Allah walli on on dokkama araray neɗɗo so rokkama araray yo andu araray holko firti araray ko jeera ko araray ko hunde teddude sa tottama ɗum totteɗa ko hunde teddude poɗɗa ko wattude hakkude hoore ma muñodiron pamodiron gandon leƴƴi garoji rondi foof ɗiɗon leƴƴi goto foof ene tambi leydi mum araray ma sa ƴetti ɗum ƴettata ɗum ko ha dow pawa ɗum ha dow ganda gendi ɓuuri gowani jakkiri ɓuuri jagganani ndemani ɓuuri jiggandi min ñaagui noon équipe national o yoɓe tinno ɓe mbaɗa ɓe kolla Mauritanie ene woodi e nder Coupe d'Afrique e nder Côte d'Ivoire ɓe kolla holko woni Mauritanie koɓe sukaɓe tokosɓe koɓe sukaɓe wawɓe bal yoɓe kollu koye mabɓe ɓe nawa mayo Mauritanie o e nder duude baba adam ha min gande konngol ma faade Mauritanie wonɓe to leydi Côte d'Ivoire to wuuro Bouaké eɗen gandi ñalawma 16 nduɗo lewru janvier Mauritanie jogori jaggodirde leydi Burkina Faso mbete en tant que Thiaro Thiouro supporteur aɗa jogui jokkodiral ko faade Mauritanaɓe wonɓe to leydi Côte d'Ivoire ɓe ɗum ala haala hen ni wonɓe Côte d'Ivoire e wonɓe Mauritanie ɗo fof ndendi koye mumen ñaagui Allah tan kamɓe wonɓe toon ɓe yo mbat sensibilisé koye mabɓe wonɓe gaɓe kadi so gari kawri toon wona ko Mauritanie tam Bouaké woni ko sara frontiére Burkina Faso mbaɗani kam Burkina Faso ma ar tam kono kadi minen komin jogui Côte d'Ivoire ko e komin jogui Mauritanie ko so rendi kadi maɓe gaddu Burkina Faso Mauritanie kadi no woodi mbete lawɗi hono fédération mo leydi Mauritanie ma egguinɗo supporteur uji saɗa wawi haalande yimɓe holno foti supporteur uji jogori yaade ɗo malla ɗon wallahi mi wawi wasande man mi ala kumpu mum min ɗon mboɗo humpa ɗon mboɗo humpa ɗon supporteur uji jogori yaade équipe nationale min ɗon mboɗo humpa ɗon kono tan e an aɗa andi kam ma déplace Allah ko moƴƴo min kam ɗon kam ko min payi tan juuɗe amen koye Allah kono kam min jiiɗa équipe amen kala ɗo joueur min jiiɗi tan koye wondude e équipe amen min jiiya équipe amen ɗo joueur ɗo hamin ganda ko wawi wadde ko kono min ñaagui Allah tan ko yoɓe tinno ɓe nawa min ha deuxiéme tour ha troisiéme tour ha quatriéme tour ɗum fo ala fof ko Allah jogui indema ade haydara alna hoore mum neɗɗo sa waɗi hoore ma ka innama ade gendi ɓuuri gowani jakkiri ɓuuri jagganani ndemani ɓuuri jigani aɗa yiiɗi hollude hoore ma aɗa rondi araray famɗani mayo équipe national ne teddi sa ɓornima ɗum poɗɗa andude ko respectuɗa aɗa guilay bamɗi guilay gueloɗi guilay
aynaɓe guilay wofɗuɓe guilay rafaɓe yimɓe fof nan caggal ma ganda won ko dondiɗa ko Mauritanie ko an woni diplomate ko an woni ambassadeur donc montre hoorema qu'est ce que c'est que l'ambassadeur ko ɗum woni carturo woni miijam mbo ñaagui noon waliyaɓe men Fouta serembe men yoɓe tinno ɓe balla en duwaw yalla waɗan en sutura kala ko ala sutura yahani fuu koyngel noon ko chance tan ene wawi sikke tan Mauritanie min ngala équipe ha min gadda coupe ga ko tii hen min de ko coupe ɓurmi yidde ko deuxième tour kadi somi yeehi ne waɗi fayida min mi salaki haydara yalla waɗa sutur noon konngol ma faade Mauritanie wonɓe caggal leydi sen teskima won leyɗele arabeɓe malla won leyɗeɓe joguiɓe ngaalu aɗa yiya won yimɓe ne gummo caggal leydi ngam arde tan sembinde équipe mumen enen Mauritanie wonɓe caggal leydi hol konngol ma surtout ma wonɓe won leyɗele goɗɗum no fewi ene jogui moyen ngaji no fewi e hol darde kadi ɓen poti darade ene min ñaagui jeunesse Mauritanie diaspora wonɓe à l'extérieur asa woni diaspora kalisaji aɗa naata e boîte uji aɗa naata e bingoji aɗa bonna équipement national ne joua ummo diaspora Amérique walla diaspora Espagne walla diaspora Angleterre ɗum woni diaspora carture en jiima Côte d'Ivoire aɗa ari supportude équipement ñaguim noon ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kala bawɗo joguiɗo aɗa andi aɗa jogui équipement ne joua fi avion vol mbiya Côte d'Ivoire tawa min ɗon e Boaké ngara supportude équipement national ko ɗum woni diaspora mais diaspora ni tan yahani yoto merci aɗa wawi waɗande yimɓe ɗo yimande tokol sere ɗum ala probléme inchallah jimgol ngol cartuɗo gandi jimɗi mum inchallah so Allah ittani ko satti inchallah mais kono min jogui ɗon tan ndoyi ndobali tango mungo jaami carala juuba kettoɗen cama camgula ɗum ɗon somin jumi ɗum aduna fof kadi en gandi nden kala mo fijani Fouta a wawa jogade jimol ni walla min mbiya noon mbay jalala jalla mbay oyi mbay jalala jalla ɗum ɗo so équipe o nani ɗum aɗa andi hay goto wonta caggal kono l' essentiel yoɓe tinno minen wonani min tan ko supportude kadi yoɓe tinno ɓe ganda kamɓe ɗum ɗo ala hen touriste ala ɗo ganda yonda ko équipe national o muyo yimɓe fof nan caggal ma sa waɗi hunde ma yiye sa waɗani hunde kadi ma yiye kono sa andi kadi baba woppan place ma goɗɗo yo golle ngolɗo wonno ko carcuɗo ɗo e tinguɗen ko Esat Cheikh Boudia ha joni ko fatendi ɗon mbaddi kabaruji équipe national mo leydi Mauritanie hono keblowo kippu leydi Mauritanie Emir Abdou o noddi Mbacké Ndiaye gardien ngam lomtade Babacar Diop gañiɗo gardien gonnoɗo 3e gardien équipe national mo leydi Mauritanie gañiɗo e séance entraînement mum ha joni ko fate kabaruji coftal ɓalle nder leydi Mauritanie jencuɗi kiwidiral championnat mo leydi Mauritanie Super 1 gasi ko ɓoyani ko e kippu Zandrim kañum samti kippu FC Samal loggol gotol e ndiga jencuɗi premier tour kiwidire barrage ale championnat foot hitande ujunnaji ɗe nogas tati hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi Inter Arena kiwidire ñalawma hande e kippu Jama kañum samti kippu Sinthiou loggi ɗiɗi ha joni ko fatenti ɗon mbaydi kippu Mafondu kañum hewidirno e kippu Wending kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout e kippu Soremale kañum hewidirno e kippu Dawlel ko Dawlel wawi hebde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol e kippu Sare Ndogu kañum samti kippu Ganki loggi tati e loggol gotol e kippu Ɗalhay kañum wawi hebde polgue yesso kippu Nere Walo loggi ɗiɗi e loggol gotol Dalel Barka kañum jaɓɓino kippu Saye ko Saye wawi hebde polgu loggi tati e loggol gotol kippu Bagodine ko Bagodine wawi unde gujum ha ɗiggi loggi jeeɗiɗi e ndiga jencuɗi championnat mo leydi Angleterre kiwidiral ñalawma hande kippu Fulham kañum samti kippu Arsenal loggi ɗiɗi e loggol gotol ñalawma janggo so woni 20h GMT kippu Liverpool ma hewidire kippu Newcastle guddiren kabaruji men coftal ɓalli lambato leydi Sénégal combat tijjaɗo ñalawma janggo ñalawma altine ene hawra e 2 lewru janvier hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi hakkunde biteɗo Boyniang do mawo jaggodire biteɗo Modou Lo e oɗo combat ma on mbaw yewde ɗum taw koye tenggu rengo e 2S TV
kabaruji men cofsal balli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wolto Mbawi wonde fof